Partage da. Hay so ko 100 personnes, hein. Cherif Bakhoum. Aliou Ba. Jam e kisiyee mon, mi salmini on. Allah ɓeydu jam ka ɓeyngureeji, ka ɓalli, ka jawle. Enen meɗen e jam, alhamdulillah. Haray en tawaama zaman. Ko suko pullo, suka pullo Fuuta. Iwdi pullo. Ko fottata e jiwo pullo. E liɓa on, ƴetta hayre. Luppoo mo ɗon haa ngaandi makko ndi yalta ɓanta. Enen en tawaama, way, way, way. Ɗum no waawi waɗde. Haray tun ko sabu commentaire ji woɓɓe e mooɗon woni law yewtinde ɗo. Hollu wonɓe hollude ka commentaire ji wondema ko honno o jamaa ɗo darori haa oya wari oya. Haray ni ni hiɗen e tomboliya. Ka ɗum waɗi ɗon, nokkuure nden fof ko kuuruuji. Hiɗon anndi non, leɗɗe mango maa ɗowdi si no woodi ka nder kuuruuji, jamaa on fof no ka kuuruuji mum. Yaawaaka yi'eede. Jamaa on yaawaali yi'ude, banndiraaɓe. Yi'ugol maɓɓe, tawi o gayni warde jiwo. Fii téléphone. E yiyannde woɓɓe kadi e sikkugol woɓɓe, hara ɓe anndindira, ko faalanooɗo jaɓude téléphone on yaada e mum. Gasa buy hara ino faamiri non. Kono goɗɗi kadi no yewteede, tawata wonaa non ɗi woniri. Woɓɓe no hollude wondema suka on e jiwo on hiɓe anndindiri. Jiwo on non kadi wonaa puyɗo, ko hakkiliiɗo wonɗo ɗaɓɓude. Ko yeeyoowo gasoil. Ka o iwtata yeeygol, o fotti e suka on. E woɓɓe non laɓɓini wondema wo hiɓe kanko e jiwo on hiɓe wondi, hiɓe huwondiri, hiɓe naɓidi. Woɓɓe no wi'ide wa e téléphone on kanko soodani jiwo on. Nandi non ɓay wondigal ngal alaa yaarude no haaniri non, wo hettay téléphone. Ɗum non addi tewtagol ɓerku mun kun e Ibiliisa e wargol, piigol jiwo on fii no maayira. Mi yi'i commentaire ji buy e mon. Wo ɗo ko duuɓi 5 watta kaso o yalta. Ɓay ko duuɓi 5 waree goɗɗo nda. Sukaaɓe fulɓe wonɓe yoodaade ɗin commentaire, yaa yandi, e ko 10 ans watta kaso o yalta. Jooni waree goɗɗo ndaaron si kaso warɗo ko 10 ans. Wallahi on seedoto. E jama on yalti yi'i mo e hoore ɗum, heññi mo joge. Décidi ittay luɓaaki makko ki. Kono gendarmerie o woɗɗaa ɗo. Tawi ɓe hewti, ɓe felli muraadu moƴƴu. Ɓe felli moƴa fii pottingol jama on. Hara on ɗon waraaka wona fureeji ɗiɗi. Kono non piggal o heɓi ɗum. Piggal o heɓi ɗum. Lunkeede kaaƴe. Ko toriɗen Allah tun ko Allah taw hara cabbi birɗi makko buy heli. Tawata o ƴettidete ɗum ɗon kadi o naɓe ka maison centrale. O wona ton. O tilfo. O tilfo haa si o halko. Onon sukaaɓe fulɓe, sakite o vidéo haa ɓe hawra. Sukaaɓe fulɓe, si hiɗon moni, ma on monanike goɗɗo, ma goɗɗo agresi on, si ɗon darino jooɗe, si ɗon jooɗi waale, tentini affaire ɓeyngu e moodi, ma affaire o copinage. Faut jamais donner les coups. Ƴama on alaa baal. Memay goɗɗo tun o maayri. A piyay goɗɗo tun hannde o maaya. Jama on cellal ngal alaa. Surtout cellal ɓernde. Ɓerko e jama on fof gayni ñolde e ñaamugol piiji ñolɗi. Hay ƴawgol escalier ɗiɗi men duppa. A jogike goɗɗo ɗo ko fanndi o hoti laakhara. A heɓi golle. Sukaaɓe fulɓe, reene piigol yimɓe. Reene piigol wonɗo o. Reene fantugol junngo mum tappa goɗɗo. Wonɗo won non taw waɗ ɗum. Sinaa ɗum, on bonnay ngurdam mon ɗam. Fii ko alana wonana. Duuɓi 30. Nokku ngootum. Min mi inni o waɗay ɗin. Ɓayru menen men tawi wonɓe waɗde ɗum, woɓɓe waɗiino no nder ton. Ɗi timma kadi ronka yaltude, wona ton kadi. Tentini onon tawɓe, on alaa ɓeynguure marnde jawdi. On alaa famille kelɗuɗo fus. Onon tigi kon deeli yimɓe. On alaa iwdi moƴƴiri. Onon wi'o waɗay nambara. On etoto haa goɗɗo mayra on. Hara on gaynaali en. Haray fii mon lutti. Ɓay haa jooni taw ko humpitaa kon fii ma makko ɓe humpitaaka tan. Ko suka yaltuno juuɗe. Hiɗon heewi non Conakry. On heewi Abidjan. On heewi Dakar. Immotooɗo yaltira ni, tawa mawɓe mum fof no ka fulawa, alaa hay sabuuji ka woni yaarata. O yaha, haɓɓito jokkay rewɓe kadi. Haray piiji ɗi wata yaade. Haray woodi wi'uɓe ɓe anndindiri. Wonaa jaɓugol téléphone on, fii tun jaɓugol mo yaada e makko. Ko ittere mone o warri. O heɓi non ko no ɗaɓɓude ko. Bonnugol ngurndan mum ɗan, wallahi o heɓi ɗum. Haray ono wonɓe waɗde commentaire ji. Wiya mo wari goɗɗo haa yandi ko 5 ans. Mi itti ɗum e ngaandi mo. Laamu hankin e laamu hannde na gootum. Wata wonde gootum. Tentini no warri ni. Andi ɗo ko tewi. Kono ɗa utto goɗɗo ni o yannirama o maaya. Yahe sariya, guru guru ne, wiye duuɓi 15, few, yalta. O liɓa goɗɗo, ƴetta hayre, tappa hoore nden haa o maaya. Yollan kaso duuɓi 5, waɗe ɗum ndaar. Ƴettu laɓi, tufa goɗɗo o. Cuku cukunɗa ma o maaya. Wiya duuɓi 5 a itta e mbuuɗi yalta, a soofiɗama. Ɓaya sikkude leydi ndin kan, ko ni ndi woniri. Ma sariya alaa. Gasa noon sariya mo alaa hoore ɗaɓɓooɓe laamu ma e laamiiɓe. Kono an e min, billahi, sa gaañi goɗɗo, sariya rewnete hoore ma de. O rewnete kadi, o rewa kadi. Bantoɗa goɗɗo, o yanna ɗon o maaya. Nda ɗon imminirɗa. On sariya ɗon no toon sa annda. Mayde volontaire. Ah, min ukkodir, mi uttimo tun o maayi. Ɗum no toon. Hay ka boxe, kut kut, a uttoto goɗɗo o yana tun. Arbitre on ara nanga ma. O naya jooɗo hoore makko jokkindira. Ara tun o ɓanta ma. Ɓe anndi a gañike. Kono a liɓi goɗɗo, a ƴetti ko wallitorte, leggal ma goɗɗum, a tappi, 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 haa o maayi, a heɗaama. Haray ndikka sa taganoka. A wona e hakkunde maadi um duuɓi 30. Gosi bimbi. Maaro e maafe tiga, ñalorma. Ma ɗum e maafe bandara, ko ɗum ɓurata ñaamde. Ma ɗum e maafe tinkoli. E 14 heures. Lutti janngo kadi. An e ngurndan bonɗa. Aɗa heɓi ɗum. Onon jiwɓe, accee njaatagol. Accee weldugo e cukaloygol. Kala cukaloy, ƴettay ko bonnata hakkil. Accee weldugol, njatagol. Ce qui est plus grave dans tout ça, c'est le problème au second monde. Car ôter la vie d'une personne est devenu banal. Ko lannode nde wona. Nelaaɗo maakuno ɗum, al qatl, al qatl. Maaki si darngal ngal hewti, goɗɗo warete, o jiɓo ko honɗum wari mo. Warɗo mo kadi si lanndaama ko honɗum warirɗaa mo, tawa o annda. Wallahi. Signe wo tawaaɗo e maandeeji hollata darnga ɓatti. Waraami. Mi annda ko warirɗaa. Wallahi. An tigi lanndeɗaa ko fii honɗum waranɗaa mi, o annda. Wona sifa o ɗo. O jooɗaro e geeso Allah, ko fii honɗum o warirma Allah, pellet mi annda. Mi annda honɗum mi bonni o haa tawi miɗo mérite wareede, mi annda. Warɗo kadi nina tribunal, ko honno waranɗaa mo? A tigi tigi, mi annda ko mi wariri mo, nani? Mi annda. Ko mi anndi tun o jaɓi, so ni mo téléphone, ma min fotti, miɗo faala téléphone, o jaɓaali. Mi loppi mo tun, o maayi. Nani? Haray non oɗo ko waɗi ko, ko crime volonté. O tawi pas o wari ƴiwo. Ɓayru o liɓii mo, mo ɓuri mo doole. Macca ngal ngal min hayni ɗo ngal. Mo wano ɓoyilde mo, o jaɓa téléphone on, nanga law makko yaha. Mais hayre ka hoore goɗɗo. Wiya ɗon an heɓa beelo waɗugol commentaire. Ɓayda hooli sariya ala lagini. Fi Allah. An wari goɗɗo ndaara. Onon ɓe waɗuɓe ɗum hakkille mum. Mi annda ko on to tippuɗon. Ko haa ko fii ɗo yiɗe goɗɗo no wujja moto on ɗa waɗe kaso ngon 2 mois, 3 mois yalta on. Sikkude ɗum e wonki no gootum. Ware goɗɗo ndaaro. Parce que ɗon ɗuuɗi o commentaire merda. Nandi ɗon jonde woɓɓe courage, ɓe pii goɗɗo. Hay maayi no, duuɓi 2, 5, on itta e mbuuɗi yalto. Feetu haa waɗa ɗum, a fiino to bagara. Vraiment, j'ai peur pour cette nouvelle génération, que Dieu nous aide. Ko reenagol e fow, hay ɓe wonduɗaa ɓe. Parce que goɗɗo warite ko, o annda ko fii honno waran mo. Wallahi. Jooni ko mo bee yo reeno, reeno. Hombo weldata, hombo naɓidata, hombo yaadata, hombo yahata ka mum, hombo arata ka mum. Ndaara on tigi, ndaara laaɓal on tigi ngal. Ɓayru jama on faynaaka. Onon jiwɓe ɓen, tawɓe bee fija, ndarte, ndarte ko homɓe fijidoto. Ko homɓe yaadoto. Hara ko yiɗuɓe hoore mum. Parce que si goɗɗo no yiɗi hoore mum, o waɗata ko ko waɗi ɗum. Yan sa soodani hara jiyo téléphone. Jooni on acci faamondirgol. Mo mari mawɓe ɓay o futta. Yaw haa ka mawɓe makko, wi'a, "A, mi o jiyo mon de meɗen haldi nabital." So ni mo téléphone kono, wala jaɓude men faamondira. Jooni walle la mi etta téléphone o. Sina ɗum mi naɓay on ka sariya. Sariya waɗayno ɗum. Kero sikude sariya ala hay fii ɗum no. Hara o arno ka gendarmerie ɗo inna, "A, miɗo jaatondire ƴiwo." Soodani mo téléphone. Kono jooni min alaa faamondirde. Haray si sariya on no waawi lan wallude mi hetta on téléphone, walle la, mi hetta téléphone on. Nani? Si sariya no waawi, waɗa e plainte, o yaha o hetta téléphone makko. Ɓe jaɓa téléphone juuɗo, ɓe jonnita ɓe. Kono a wi'i a ittiray wa ɓulla. Haray a lutti. Au sac de riz avec 5 millions, c'est fini. Ala soofida. Ko ya wara goɗɗo. Ngara waɗa sac de riz e 5 millions. An ko yoodotoɗa la'i fo ade. Fussaaki yimɓe. E yo sac de riz e 5 millions. Ok. Sifa mon fof soofidete si maaya. Parce que vous confondez la vie d'être humain avec un sac de riz. Hono ko sac de riz wona wolele. Nano gendarme hewti o ko fure ɗiɗi taweteno. Fure ɗiɗi. Ndey ɗo waɗi ɓaawo ɗo. Jama on wakkili kono ɓe waɗaali fii no maayira tigi tigi. Parce que si ɓe ƴettuno kaaƴe ɗe o luppori jiwon ɗe, ɓe tappi hoore nden kamɓe kadi, ɓe munca nde, maayayno ɗon. Hay si maayal sur place, sonjotono, kono naɓata ɓara o maaya. Parce que nde hoore, Amiri Allah waɗi crâne. Si ɗum derayi ko fanɗi wara o tigi, bye bye. Hoore nde, c'est très fragile. Allah no yorini ɗum. Fii hiwgol nder ton. Si ɗum ƴettama kaaƴe, guru guru nama ko fanɗi o, o tigi nawata ɓara. Si ƴiƴan ko fanɗi o fendike nder ton. Ciao, ciao, laakhara. Allah tawara ɗum waɗi. Allah tawara kaaƴi njani hawruno ka hoore. Kanko ɗo en tori Allah haa o maaya. Allah yo luttu e ɗum ɗo. Taw heɓu jam hannde kadi. Enen kadi yo Allah hisin en tewtagol Iblisa e ɓerkum. Seytan. Anum keleyaagal na force. Huwondiral na force. Walla wona force. Okkora wona force. Accu naɓide wona force. Ko fanni hiɗen faamondiri. Faamondirta. Mo beeyo liiƴo. Aduna on no yaaji. Tagu Allah ngun no ɗuuɗi. Worɓe no ɗuuɗi, sonna no ɗuuɗi. Hey. Hey. Hakkunde Allah na force. Wona force de. Wona force. Huwondiren. Wona force fes. Haray mo beeyo dartan ɗum hoore mum. Reena hoore mum. Ta reenu gooto. An eto tun. Ta gooto heɓu ella e fema. Wata gaañu goɗɗo. Wata pii goɗɗo. Wata pii goɗɗo. Mo fokkitaniima, ɗa waawi dogude, dogu. Si ɗa waawi dogude, dogu. Sa waawata, ɗa waawi heɓude preuve, wona téléphone ji no woodirande. A on yii mo piide lan, o yii o ari mo faala lan piide, o yii. O yii ga. Ma o fuɗɗike ma menace de enregistra. Menace de lan, ɗum ɗo fof preuve ji ɗaɓɓete. Parce que ɗum tu waɗay goɗɗo kaso, duuɓi. Menace go, "Haɗa haɓɓiti lan min, mi warete, mi warete si Allah salaaki." Ɗum si enregistrama, hewtoy ko sariya, heɗaama tawi ko hito ma ngon. Hakkunde Allah waɗay duuɓi, hein? Waɗataaka. Wattango yila moƴƴa. Reeno. O ɓe, ko hoore ma noon da rende. Parce que oɗo naaji on o waɗi, hein, ko hoore makko waɗi. Hakkunden e Allah ko hoore makko waɗi. Parce que conséquence on o yaray ɗum, o looto, o jiiɓa, o sulmo, o wuyɓo. Onon wi'oɓe Lagine alaa sariya, ware goɗɗo. On tuma on annde. On tuma vous avez savoir. Si tawi noon, ko ɓay tun alaa. Sifa onon ɓe bewɓe. Wi'oɓe saaku maaro. On heɓayno sabu visite on kasooji men jani ɗin. Maison centrale ɗo ma, maison centrale on Kindiya ma ɗum Laɓe. Yahon ɓe holla on to warɓe yimɓe. Yewtidon e maɓɓe ɓe, ɓe sifano on ɗon ko duuɓi jelu taw hiɓe waɗ ɗon. Ɓe waɗa duuɓi tel. On heɓayno hakke. On heɓayno hakke. Tata ɗum kadi ko dolle dolle yimɓe. Dolle dolle. Waɗi ɗo 15 ans taw. Waɗi ɗo 18 ans. Waɗi 9 ans. Hara no heddi. Kadi wiyetaake si ɗin timmi a yalta. Watta kadi. Fiya maayi ton. Haray ko ɗum adduno la waɗugol kum vidéo on. Famille on heɓi sokola moƴƴa. Satti. Heɓa jiyo dankoɗa ma heɓa ɗiɗi duuɓi ɗo. Ta kadi ko wakkiliɗo wonɗo ɗaɓɓude. Lubaaru sogolooru iwra kayri o sahimbina o. Yira ɗum kadi gite maɗe. Tawata oɗa warama. Tawa on noon ko ƴette naɓe. Ƴeɓi ko satte. Kono koye ɓe muñño. Enen wuurɓe ɓen ƴetten leçon. Onon jiwɓe ɓen ƴetton leçon e ɗum ɗon. Parce que piiji ɗin si waɗi, haray ko jama on ƴettu leçon nan. Abdou Diallo, il est 1h47 à Mozambique. Je me suis réveillé avec ces vidéos, franchement, merci pour tout ce que tu fais pour conscientiser la société halpulaar. Ko metti lan e ɗum ɗo fof ko tawi ko pullo wari pullo. Ɗum ɗo satti a moƴƴa. Ɓe yettike lan ɗo wo Conakry ɗo enen alaa ko wolengol e yeeso communauté ji men hawtuɗen ɗi. Enen alaa ko wole. Heɗike noon mawɗo ɗo, ko ɗum haɗi pullo yiɗe. O si ndaarama fii jawdi, a taway ɓe yeeso. Ndaarama fii ganndal, a taway ɓe yeeso. Sa ndaari fii ka nambara kadi, ko kamɓe woni yeeso. Masibo. Ha! O ko waɗi ɗo ko. O goonga yii kankan kadi ko waɗi. Ka goɗɗo ƴetti laɓi, yuɓɓi njaatigi mum, wari mo. Mi yii wi'a wo ki jooɗaaka. Kono ko pellet nambaraaji ɗin, ɗen tawa. Minen kam mi wonno ka kaso toon. Hooreeji ɗin fof ko Fulɓe. Tous les doyens de la prison ko Fulɓe. Kaal mineur. Ɓe kaalji njani ɗi ɗumaaji ɗi lega ka kaso tigi. Fulɓe tun wonno hoore. Bandiji mo wona. Si ɓe wayi ni, ko woni nambara o kamɓe. Si wiyama noon gaynugol haaju kadi ɓe ko kamɓe ko to yeeso. Mawɗo ko ɗum, wo ko ɗum haɗi Fulɓe ɓe yiɗe. Haray koye watta yila. Mo ɓe reena hoore mum. Ɗum ɗo wonana en leeso, onon jiwɓe ɓen. Fiino ɗon. Na gorko on ɗo soodanta on téléphone jaɓon. Wakkile e forme ɗo. Golle. Réseau ngari, boutique no waawi marsude ɗo. A waawi yeeyde ɗo e ɓa mbuɗu. Are ɗo Sonko. O wi woɓɓe ko argol ɗum. E, yalla partage ne lan. E ino abayaaji ɗin. Hay umra ɓe watti yaade. Moyen no heɓaade. Haɗa créer page ji mon ni ɓamtaɓe. Waɗe business ji ɗin ɗo. Waɗe business ji ɗin ka réseau. Ɗaɓɓe place ji. Yeeye, si tawi ko ɗum waawɗon. Ete tu waawa huunde wootere. Ete gayno ngoɗɗum. On banndiraaɓe rewɓe, ɓe hawke ngamelo. Ɗaanagol e cuuɗi, defa maaro, ñaama, connecto, waalo. Nannge goɗɗum. Heɓe ka atiru ɓen, heɓe ka ƴetto modèle. Haɗa ɗe sutti sengo Angola, woodi banndiraaɓe wonɓe ñebbude to fii ndobbo on. Ɓe weltori ɗum raadi moƴƴo. Haray mo be heɓu modèle, mo ñembina, jokka. Réseau no woodi, giɗo, fof soodante. Mo be Sinthiou, allez, on va aller, travaillons. Golle. Remooɓe yo remu. Remooɓe yo remu. Wakkilo, be wakkilo, be wakkilo. Onon rewɓe wakkile. Taw wonu puyɓe. Taw wonu puyɓe few. Yalte puyndan. Ka réseau ɗo, profitez-vous. Ɗaɓɓe business on ko waɗon ɗo. Ko waɗon ka terrain. Allez. Naate yeygol téléphone ji, onon rewɓe. Taw jooɗo tun. Yeeye piiji téléphone. Onon ɗo marsinay, ɗo muybini ɓuri men. Surtout onon koye labakoy. Taw waɗu ɓalli mon ɗin ɗuma. Onon labaɓe ɓen. Jiwɓe labaɓe ɓen. Yeeye ka réseau. Hay menen ɓe yiɗa. Kelagal ɓe men sonna. Profitez beautéji mon ni. Onon wawɓe haala, sincère. Allez, tout le monde. Travaillons. Ka réseau. Ta gooto uɗi tu place un ñofoɗa. Buge fof ka réseau. Kala golle ko watton buge ka réseau. Ko maçon ɓe créé page. On fuɗɗike suudu. Holle. Menen de ko men darnoɓe cuuɗi. Menen meɗen wawi darde. Ndaare men ɗo. On yii. O yi ɗo men waɗi ɗum on. Holle fof. Holle. Yañe piiji ɗin. On ɓanti maade ji ɗon gayni film on. A on yii, menen keldi dey. Ɗum no yahay balɗe ɗiɗi, tati, yontere, lewru a hetti suudu ndun. A on yii. On yii ñappugol ngol, meɗen waawi ɗum kadi. Ka gooto suuɗi to. Taafuyagal. Aduna weeti. Be golle moƴƴe ɗe yo bugo ka réseau. Moƴƴinooɓe bireedi ɓen, on fof filme. Bugo ɗon ka weeyo. Kala ko watton fof moƴƴi, kala ko yowiti e ɗaɓɓere mbuuɗi. Buge, ka réseau. Kala ko tawata hiɗon hatonjini e client e jama. Jama on no ka réseau. Milliard yimɓe. Wa jooɗaade quartier on. Quartier on fenaande on ko wala hay 1000 habitants. Ko ngala hay 300 habitants. Habboron kuyon heɓu jawdi. Allah addi aduna on 7 milliards. Ndaar Facebook, il y a 7 milliards abonnés. TikTok, bientôt 10 milliards. On yiyata ton, yeeye ka réseau yandi. Holle, ko winndooɓe nasi, karamoko, are ka réseau. Ɗo wawi jooɗa ko winda nasi, are ka réseau. Ɗo waɗa du'aaji, are ka réseau. A menen dey so on ari ɗo, men du'anto on fiyaajuji ɗin. Fop mo ɓe addu. Lemun ne on tutay. On yeeya awdi lemun ne moƴƴiri. Kala ko waɗe ton ka réseau. Tout monde ko réseau. Fop yo ar. Haray min ko ɗum mari ko mi holla. Si Allah newni huunde, a wiya watta. Ko an anndi tun. Yeeyo chargeur, hay si ka quartier, créé page on, addu ka réseau. Écouteur yiyata, waɗu ka réseau. Ko jikuruji yiyata ka réseau fof. Tout le monde ka réseau. Yeeyo piiji prise, fii courant, waɗu ka réseau. Yeeyo paɗe ka réseau. Yeeyo buutuuji ka réseau. Catale yeeyo ton ka réseau. Tappiiji ka réseau. Yeeya veste ka réseau. Tout, tout, tout. Tentini onon jiɓɓe. Onon jiɓɓe lancé ka réseau, business réseau on. Naate mum, muraadu moƴƴuru. Hay so on hollata geece mon, woɓɓe no ɗo ɓe hollata, ɓe yehi ka suudu, haa so wi butiki maɓɓe yo annda. Rima Pipitu, est-ce que eɗon anndu tuɗa? Client jo an molnaaɗo. E fuɗɗori ka suudu. Seeɗa, seeɗa. Hannde ɓe lambani. Avec un grand boutique comme ça, bien rempli. Rima Pipi toujours, mes amours. Voilà, voilà. Rima Pipi toujours. A yiyata yeeso maɓɓe, hein? Ça marche bien, hein? E mega jo ɗon ɗo yandi. Partagez o parti ɗo. Taƴe mo saki ɗon. Onon ɓe juuɓe jooɗiiɓe cuuɗi e poyon paare. Ɗaɓɓe business o. Hay si ko gosorɗi e ton. Adde ka réseau. Minen ko gosorɗi moƴƴi men yiyata, gosorɗi on. Gosorɗi Medine, Riyad ma Medine ɗo, ares oɗo no moƴƴi. Hono yeeyoɓe hay malanga ɓe e Sindia ka réseau. Tout le monde. Ɓe yo addu ka réseau ga. Jiwɓe yo ɓe mo. Woɓɓe suɓo yego Gloria tun si ɓe faala. Gloria tun. Woɓɓe kadi no fuɗɗi jinja. Meɗen suti ko fof meɗen yiɗa. Meɗen yiɗi étape ji ɗin. Woɓɓe no arde maaro. Tout on voit. On partage. De, inchallah, ça va aller. Ari ka réseau, adde piiji ɗin. Mais c'est pas tout on met dans réseau. Mi wona fi tout goy mon arande. Kala tawɗo ko ɗaɓɓere jokki. On non yeeye ko sadete yeeɓete. Ko yeeyete yeeɓete. O wi yeeya yeeɓata, kanko anndi kon ɗon yeeyde. Les pharmaciens, créez les boutiques dans le réseau. Tout le monde, créez les boutiques dans le réseau. Holle gandal mon ngal, feññine jama on, ɗon anndi hunde kaare, on wallitoto. Ɗon anndi fii lekki, holle hoore mon, holle hoore mon. Suuɗitagol hannde, kara han piiji ɗin. Yeeyooɓe ɗum ɗo ɓen, kam mi wengi téléphone an kun ɗo, waɗe ka réseau, tout. No woodi noon ko holletaake, ngurdam privé. Voilà, ɓe ngure ma nde. Kono kala ko tawi ko yimɓe ɓen hatonjinɗa fiya heɓu goɗɗum. Si ko yimɓe ka réseau ɓe woni. Haray meɗe weltani jama on fof, menen. Nde woni fier. Nde woni fier mon bandiraɓe. Nde ari Conakry, ndarugol si place heɓoto Conakry. Place njano, ko min addan ɗo bowal ngal, parce que meɗen duwa récupérde Conakry. Conakry no duwa wonde sous contrôle ndobbowal ngal. Parce que min ari min yi pooreje ɗen kona yeeyede ga ko. Coggu amen ngun ko coggu moƴƴu. Si oto heɓike jooni, tawi ɗum aray ɗo paasi satta. Magasin wi no woodi. Gasa Allah walla. Aray ko ɗum. Aray Conakry wone prêt. Meɗen faala place moƴƴo. Kamen tawete leydi Conakry. Min welaka noon. E min weletaaka. Goɗɗo ñaamude ɗe pooreje ɗe min woni yiide ɗo ndobbo ɗen pooreje. Oɗon ka sodde ndobbo amen ko. Wonde pooreje laaɓuɗe, labaaɗe. Kadi si tawi ko naɓugol haa tawno foppo tout sera organisé. Commande on e hewtugol mo e nder Conakry no ɗiɗori ko 30 minutes. Alors miɗo faala poorewal ndobbo. Passe ɗin ko tel awa. Livraison à domicile. On cuk moni tak ndobbo. Ojji ñama ko toon, toon, can, cuun, can, toon, can, fop. Wona e ɗo bientôt. Haray ko ɗum jama Conakry. Ko ɗum addi men ka saare mon ɗo, saare nden labama. Ko min wolno ko bientôt on va être le Conakry ka. Saare nden no henti. Ye! Ko accanede wonduɗo. Mon ko accanede wonde. Kapital ngal no woni cool, cool. Ka rewɗa ɗo wo no woni cool, cool. Embouteillage yomuna. Mi ala yiɗi embouteillage de. Janngo noon mi yaltay law, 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 law. Ndaara si ko goonga, si embouteillage la. Carrefour ji ɗin no laba. Ha, si mi ndaari ɗo ko Luanda jooni mi woni yiide. Parce que sifa o désordre ɗo minen a yiyataamo Luanda. Hari. Kono ɗo kadi alhamdulillahi feewi, feewi. Yooɗi, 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 yooɗi. Wallahi yooɗi fes. Haray jama on yo wonu ka butikaaji e ka marché ji. A yeeyay, yahu ɗaɓɓa place. Yahu ka marché, ɗaɓɓa ton place ma tabal ka nder marché. Laawol ngol, ɗum fof kafi. Laawol ngol so waɗata. Laawol ngol na ko yeeyete. Ka place yahu ɗaɓɓoyto. Magasin ji no waɗa. Goɗɗi ɗin, Mo yaha 20 mètres, 30 mètres de la route, ma 50 mètres. Waɗe ɗum sarɗo ɗo yeeyo. Waɗon ka réseau. Ka réseau watton. Laawol ngol selo ngol, carrefourji ɗi woɗɗi ɗo toon ɗi. Kiki ɗen kun noon si hewti, no men anndiri Luanda noon. Si tawi ɗum ɗon no yanana menen, men wiyata no boni. Yeeyooɓe paɗe, yeeyooɓe sentirji. Sifa ka yimɓe ɓen pottina e ɗumaaji ɗin, ɓe aray ɓe weƴƴita saakuuji, ɓe yeeya ɗon quelques heures. Ɓe mooɓa kadi ɓe naati. Ñallal ngal pootu bimbi on no laawi poy. Kiki ɗen kun ɓe ara ɓe weƴƴita ɗon. Pointe-Noire kadi mi rewi ɗum ɗon ko non. Kiki ɗen ko hewti, ɓe yaltinde ɓe weƴƴita. Ñallal ngal laawi pos. Lootooɓe paɗe no lootude, sentirji, paasooɓe conci yeeyeteeɗi, pantalonji no organisude. Kiki ɗen ko hewta ɗum mo ɓe yalta. A sera laawo. No waɗa liyeeji ka weƴƴitete, jama o yeeya. Haray ko ɗum ɗon. Vraiment, si yaari ni, yaari ni moƴƴe. Saare nden no wonde capital. Hari na capital wiyete. Bientôt si yaari ni, haray no laba. A ndaaray, a ƴettay machine ma gooto alaa ma mbetude. Embouteillage o muna. Kikiɗe. Bimbi on mi dawa, janngo ɗum dawa bimbi kadi. Mi ndaara. Way si tawi ɗum ɗo iwi. Ko tañini problème seeɗa ko cause on si tawi ɓe heɓi feere ɓe waɗi ɗon ɗuma. Haray lanni. Hay cause embouteillage darno goɗɗo, yer ko mi rewi kikiɗe ɗo kon darnoma ɗon hay 3 minutes ala. Sa yi tun comme embouteillage waɗi anndu police ɓe yeeso ɓe dari ɓe ambetude jama. Si ma ɗum accitama arɗo ɓe woni ka sera ɓe géri. Embouteillage ɗin no ɗuyti es axuwal men ngal muradu moƴƴu. Haray ɗum ɗo weltinay. Weltinay. Jama on yo yahu ka marché. Yo yahu ka butikaaji. Haray ko ɗum toriɗen. Ta gooto ƴettu ɗum ɗo wallahi. Say de ko marɗo hakkin. Wondema ko wikkagol jama on, ko gusugol ɓe, ko hentingol, ko kafa kon. Laɓɓina, moƴƴina, ɓay ko fof kafi. Ko kafa kon. Min mi duwaka arde mi herora ɗum. Mi jooɗo e ɗum. Mi waɗa ɗaɓɓere an e ɗum. Haray fof yo wonu ka marchéji, wona ka centre commercial ji, ɓay Allah waɗi jooni. Centre commercial ji kadi no darnede. Wona e ɗum ɗon. Wona ka centre commercial ji, wona ka ɗuma, ka marché. Iwa e hoore laawi ɗin e carrefour ji men ɗin. Laɓɓinen saare nden. Hara mo ƴetti machine o yahay ko yahata e haaju makko heña heña. Hara huunde tonngaali mo. On jaaraama.